Hiɗen e o district Jongasi, sous-préfecture Timbi Tunni e nder Pita, nokku lollirɗo moƴƴingol leppi, gila e soorugol walla ño'ugol haa e firsingol. Ko sabu ɗee golle, sukaaɓe ɗuuɗuɓe jooɗori e ndee nokkuure. Mamadou Ka Dumbuya hino artude e waylagol golle maɓɓe ɗen sabu gollirgol masinji courant. Min ko fanɗi wo heɓi duuɓi 10 men ñowde leppi. Saɗɗeende on hii ɗum ɗo ko panneau men woni e gollirde. Wonaa courant ni. Panneau on ɗo ko en tant que naange no woodi. Si naange alaa, haray mi waawataa gollude. Mi waawi fuɗɗaade ɗo wano 7 heures, min golla e des fois 20 heures, 21 heures. Ɗum noon ko no naange yaltiri wo, si naange yaltaali, mi waawataa gollude. Des fois, ala waawa heɓude ɗo paire 10. No woodi gude goo no gaa mi heɓay ɗe 20 haa yeeso. On faami? No on tigi no heɓiri courage gollugol wo, tawi naange no woodi, on tigi ko noon gollirta. E nder ñallal, si a wakkilike, ɗa waawi heɓude wano 70 000, 80 000, 100 000. Ɗum noon, ça dépend naangen e no goy mariɗa courage o. Ɗum ɗo ko courage on jokki, e si naange no woodi, haray lanni, a waaway gollude. No julde donki, haray on temps leppi o no woodi moƴƴa. Mais tanji goo kadi haray leppi alaa. Heɓoto kono ko seeɗa. Haray noon min tori kadi ballal. Haray wano ɗo on yii, ɓee ɗo ko bonne volonté, ɓe moƴƴinirani men ɗum ɗo ɗo. On faami? Haray si min heɓii ko wallitoo men fii courant nokkuure nden ga, haray min hatonjini ɗum ɗo moƴƴa. Fatoumata Sira Ba ko jombegol makko e ndee nokkuure anndini mo leppi haa o waawi ño'ude fota. Sattendeeji miɗen heɓude ga de seeɗa sattendi, parce que machine ɗum ɗo e ɗum ɗa, ɗum ɗa na gootum. Ko fanɗi fanɗude ɗo wo prix on, ɗum ɗo ko meselal ngal, meselal ngal ɗum ɗo fiyete ɗo 1000 francs, ko lutti kon fof ko à partir de 20 000, 30 000 ma 100 000 ou 120 000. Ko noon jooni noon si tawi woni ɗum ɗon wonde min golla, min heɓata coggu wona ɗum ɗon fof, ko ni ko ɗum ɗo min heɓude sattende. Kono noon kadi si min golli tawi machine ji ɗi nde no moƴƴi, ɗum ɗon kam min heɓay few, min heɓay. Ah, mi jomba, mi ari ɗo. Mi ari mi tawi an tun so ari e oɗo, ari a tawi fof ko jokki ko on kay ko ɗum ɗon jokkata. Ari mi wawata, mi annda ko nde mi arno ɗo. Mi tawi ko ɗum ɗo wona waɗde ɗum, tawi mi jokku ɗum ɗo. Min kadi. Bon, on tigi ko fuɗɗanooki, hari fayda hoore maaki to fus on tigi alaa. Kono jooni ko ni on tigi jokki débrouillagol ɗo, ñowgol haa on tigi jooni heɓi hoore maakiti. Jooni on tigi soodanay hoore mum, ñowa, firsina kadi, yaha yeeyoya. Ko Amadou Tidiane Ba woni ko halfinaa ndee nokkuure ño'irde mawnde. Himo qirri nafoore ɗee golle fii kala caɗeele ɗen hino ɗuuɗi. Masinji ɗin ko kamɓe ka jooma place on addi fof. Kono ko yontere nden ko 75 000 men yoɓata yontere nden. Satteende ko menen foti e mum kon. Comme wano ɗimmo jango yewtiri nanen no, wonde haray gude leppi on ɗuuɗa. Jooni noon location on ko bee yoɓe. Min alaa heɓde golle moƴƴa wonde wonde. Wonde wonde kadi masinji ɗi kadi paanay. Paan majji on no satti, pièce on no satti. Heɓugol pièce on wonde aray no satti. Ɗum noon sattende ko ɗum ɗon. E si naange yaltaali comme no ɗimmo jango wolirno. Min jombi e mum, min jiidaadi e mum. Min en personne mi mari fayɓe nayo, ɓe fof hiɓe janngude. Anndintine wondema o gude leppi ko fina tawa mo Fuuta hoolori e hoolora fota e ɗeya leyɗe.